Derɗiraaɓe assalamu aleykum nangoyi wokkere fulfulde kode radio international abuja lamorde leydi nigeria taskaramji ɗumin gaddanta on jamdi jowetati yaki jowetati ireta kala jemmare fuu wakkatire abuja lamorde leydi nigeria jamdi joweɗiɗi on ɗon yaki joweɗiɗi ireta wakkatire dakar inanta gini konakiri inde an ibrahim ramadake salminto e hoɗanki on laɓangal taskaramji amin ɗi kikkiɗe hande nder taskaramji ɗimin taski waddanki on ɓawo habaruji duniyaru emin jogi taskaram jamu ɗuresku sey taskaram ka kawtal koppi hakkunde kode radio international abuja e radio france international fulfulde amma hidde ko ɗo hon sey mo'itinen jonde gam nanki no vindere nyalliri hawtande e umar aliyu aran nda ko e kubaruji ɗin nder kubaruji lesdi nigeria on nanan ardiɗo lesdi africa fombinari mustasiril ramaphosa yarani ardiɗo lesdi nigeria bola ahmed tinubu gilla ha werde muɗum ɓawo hosugo hunayere nder kubaruji lesɗe africa bo on nanan lesdi sudan tumi lesdi dubai be wallitiggo turtuɓe rsf ha lesdi sudan ndin nder kubaruji lesɗe duniya luttuɗi bo on nanan hukuma soje lesdi israila andini dow jalorgal heɓatako dow honoɓe hamas ha gaza jotta bo nda kubaruji ɗin ɗi fuumaji ɓawo sankitiggo iga hawrinde ha o hoosi hunayere fuɗɗugo jongore laamu mako ɗiɗaɓu ardiɗo lesdi africa fombinari mustasiril ramaphosa yarani ardiɗo lesdi nigeria bola ahmed tinubu gilla ha werde muɗum wato ha hotelwa radisson blu gonga ha berniwol johannesburg fodde ko ardiɓe ɓen ɗiɗo gaɗa guidal sirru ɓe bolwani jayndiyanke'en ha tinubu andini jawabu ramaphosa waɗi ɓawo hosugo hunayere huɓidi ɓillaji ɗe lesɗe afrika gidata fuu hawtade be bote hawtugo hoore hakkunde ardiɓe lesɗe afrika man ha wawtugo ɓillaji ɗin kanko ma musta ramaphosa o yetti tinubu be humpitiggo hawrinde man mi yettima masin be warugo derɗam ha wi'ugo musta ramaphosa subtama jongore ɗiɗabre yende 14 lewruɗo ɓawo haɓɓidiggo famral hakkunde jam'iya mako nga ANC be jam'iya democratic alliance ballo ardiɗo lesdi nigeria alhaji kashim shetima andini dow gomnati mobgal lesdi waɗan ko handani waɗego fuu ngam fintingo shanu risku be jahol yeso gallure woyla fuuna lesdi ndin shetima andini non yake o jo'inal lamorde hukuma ngam jahol yeso gallure woyla fuuna lesdi nigeria wato north east development commission NEDC ha berniwol maiduguri lamorde diwal borno shetima ɓesdi wi'ugo fuɗɗuki nyiɓugo lamorde NEDC laati hebbitingo alkawal ngal tinubu waɗani ummatore gallure woyla fuuna lesdi nigeria on bo holli saman be darnde gallure man ha lesdi nigeria o ɓesdi wi'ugo NEDC tiggama ngam ummatore nafu maga bo laati huwugo kuuɗe nafoje ummatore tan ngam kanjum woni danrange ko nga tiggira ngam man shetima wi hukuma man latani en fuu hunde waylugo no nokkure nden lardete wato nattininde yaago nokkure ɓosininde ha fahin kashim shetima omti taskara sendango remoɓe kare ndemri ɗe hukuma NEDC soodi ngam wallitiggo sha'anu ndemri ha ragare o yehi o laari kuuɗe waɗugo buwale ha hukuma pamara jeere be mafa nder gomna en gallure woyla funa lesdi nigeria ɓe jaliri ha hawrinde man ni woodi gomnajo diwal gombe dr inwa yahaya
be ballo gomnajo diwal yobe hautade be ballo gomnajo diwal borno. Shehu borno fu yaliri. Alhaji Abba Limawa jahuɗo hijju hikka bo iftuɗo iga diwal Jigawa ha lesdi Nigeria hefti cede lesɗe yasi ɗuɗɗe ha Makka, amma o hokkitiɗe hukuma hakkilanki hijju lesdi Nigeria wato National Hajj Commission of Nigeria NACON. Nder cede ɗe o hefti man wodi cede lesdi Rasha ko hewti rubul 10,500 be cede America dola 800 hautade be cede Saudiya riyal 649. Limawa wi hefti cede man ɗe jawmije wati ha nder saudu sawirɗum tundi ha ɗakki jiddere wakkati o yahanno julugo ha julurde Kaaba. Ardiɗo hukuma hakkilanki hijju lesdi Nigeria Alhaji Jalal Arabi manimo be hollugo ɗabi'a boɗɗum, hunde bo nde ɓamti inde lesdi Nigeria ha lesdi cenindi man. Lesdi Sudan be lesdi Dubai jokkiri ha jawleru mobgal kawtal lesɗe duniya. Lesɗe ɗen ɗiɗi jokkiri wakkati komiti sulhu mobgal kawtal lesɗe duniya heɗitanno tumoyere nde ɗum tumata lesdi Dubai hedi wallitigo turtuɓe lesdi Sudan wato RSF be balmi ɗiɓe konirta soje en lesdi Sudan. Hunde bo nde jakadajo Dubai man waabi ha o tuumi gomnati les ardungal soje en ha Sudan be salago yerɓa wakilijo ha jonde sulhu hakkunde bakkeje ɗen ɗiɗi ɗum ɓe ngaɗi ha lesdi Saudiya. Hakkilanoɓe homboyere dow sorrango Sudan balmi tabitini dow lesdi Dubai ɗo lelda RSF balmi. Ardiɗo lesdi Chadi Muhammad Debi andini dow yimɓe ɗuɗɓe soyi yonki muɗum, woɓɓe ɗuɗɓe bo nawni dalila ngulu ha bembal siguki balmi ha Njamena lamorde lesdi ndin. Nder andinore nde o wurtini hedi ɗatal matotiral jamanu o wi ɗum waɗi asar yonki ɗuɗki be jawdi ɗuundi ha ngulu man. O efti alkawal tigguki komiti ngam wiɗitiggo sababu futtago yite man. Iyanɓe gite muɗum andini dow surɗe huuri asama ha yake feccetowɗum ha nder bembal man tokki futtugo. Hukuma soje lesdi Isra'ila andini dow haɓɓere ardiɗo lesdi Isra'ila Musta Benjamin Netanyahu ha tilfugo Hamas wawatake. Nde o waɗanno jawabu bolwowo etana hukuma soje Isra'ila Admiral Daniel Hagari wi Hamas ɗum aqida on na yimɓe sakko ɓe tilfe. O ɓesdi wi'ugo eftuɗo alkawal dow tilfan Hamas fuu ɗo fewa on ngam ɗum tilfatako. Ɓaawo boliɗe Daniel Hagari on ofis Netanyahu wurtini andinore nde winane ma ko Netanyahu nufata kanjum woni yewugo sembe soje Hamas hautade be haɗugo ɓe doggingo laamu. Ɗo ni holli woodi ferotiral hakkunde soje en dogginoɓe konu ha Gaza be nanta wakkere dogginoɓe laamu les ardungal Netanyahu ha lesdi Isra'ila man. Ardiɗo lesdi Rasha Musta Vladimir Putin be ardiɗo lesdi Korea woyelari Musta Kim Jong-un ngaɗi jungo dow famral ngal umri wallotiral sokonu tawi ngori fuu. Musta Putin andini haɓɓidigo famral be Musta Kim Jong-un man ha yake ngilla ka o yaari lesdi Korea woyelari majum. Musta Kim Jong-un bo wi famral man ɓesdi sattingo sobirako hakkunde lesɗe ɗen ɗiɗi. Ko famral man sawi ha ɗo ni to konu futti hakkunde Korea woyla be Korea fombina lesdi Rasha wallitan Korea woyla man. Nonnon bo jotta lesdi Korea woylari man wawan wurtugo ha babal wallita lesdi Rasha ha konu hakkunde Rasha man be lesdi Ukraine. Kerol kubaruji ɗin gonde be
Modibbo Umar Aliyu a yettama e habaruji duniyaru. Joninna sai mu itinon jonde gam nanki taskaramji ɗimin taski waddanki on jemmare nde. On mbawa heɗitaki ɗi taskaramji habaruji ɗi ha dow lawol channel YouTube amen Kode TV. Nonnon on mbawa heɗitaki min ha dow Radio Garden. Dow darnde taskaram jamuɗum risku kamin keɓata waddanki on hande. Da taskaram jawleru Modibbe. Hautande Modibbo Sheikh Musa Aljailani Garwa. Hedite jam. Jawabuji arani. Alhamdulillahi alqa'il. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائل العلم خزائن ومفتاحها السؤال فصلوا يرحمكم الله فإنه يؤجر فيه 4: السائل والمعلم والمستمع والمحب لهم وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من كفن الجول بلاتو بورب إريوب alla risku ena khairu duniya e l'akhira. Jawabuji arani en ɗon jabaɗi nde ñalomare hande her zawleru ewnetendu Cheikh Musa Aljayi. Naam dewel iraɓe julɓe, jawabuji arani ɗi ñalomare hande wato imam en ɗo mari ƴamɗe to wodi goɗɗi hama bo a foti aɗo jilla nder maji tan. ƴamɗe ɗo ɗe ɗuɗɗe amma en cupti ko larani layha ƴamɗe man ɗe ɗuɗɗe goɗɗe kama daga sumaygo fu feere bo ha ɓawo sumayɗo amma min daari deidei ko leɓotiri be layhugo on en cupti ƴamɗe man en ɓadditini en gaddi haɗo. ƴamol debbo ɗon sakkinan en ƴamol debbo ɗo ɗon ha Korsamba ha nder berniol Korsamba. andi Korsamba ko hatoni fombina kana dayi liɓal wato daga leddi Korsamba o wi gori ko ɗon mari dalila amma meɗai layhango mo soda mbala layhanamo ɗo gori ko man meɗai ɗo mari bo dalila to kadi useni gorko ɗo kam ɗume Allah tammata hakkirgo ɗum ha dargal je layhantamo ɗo amma gorko man ɗon layhana hoore mum amma nga oɗo yi'a kanko ɓurna pat to gorko wodi dalila ɗo layhanan debbo ɗo layhana ko rewɓe ɗiɗo tato layhanan ɓe amma gori ko ɗon mari dalila meɗai layhango mo ɓe koldi ha jotta bo banni man ɗo daga Korsamba. debbo ɗo ƴamti en ƴamɗe ɗe ɓe jaɓɓe en jaɓata hande ɗo bo ɓurna pat bo en dilliran dow Mudawwana masaba Maliki ko en mbiyata debbo ɗo wato wajibay dow gori ko layhanamo gori ko layhanamo ɗo wajibay dow gori ko kanko debbo to o wodi dalila o layho to wala dalila bo o layhatako gorko to wodi dalila layho to wala dalila bo layhatako amma sharia wajibinay gorko se o layhana debbo mako sharia wajibinay dow gorko sharia wajibini gorko ñamnan debbo mum sharia wajibini gorko yarnan debbo mum sharia wajibini gorko ɓornan debbo mum sharia wajibini gorko ha debbo joɗata o ñiɓana ɗum amma sharia wajibinay gorko se layhana debbo mum ɗo sen pama hala man. E jawabu en jaabi ɗo to goɗɗo ƴamima irin maka to a tawata liman a wiyamo o lorta ha Mudawwana do masaba Maliki. wodi ha modiɓɓe ƴamti ɓe mbiyata yo hal ala rajuli an yudahiya an imrati fi qawli Malikin. ɓe ƴamti ɓe wi useni ha fito Imam Maliki fitanno ɗo dow gorko se layhana debbo mum na nde ɓe ƴamti Imam Maliki ba jotta debbo ɗo daga Korsamba o ƴamti en ƴamol mako tawi en ha Garwa haɗo ha fatude Bivemire wato ɓe ƴamino Imam Maliki useni noy debbo kam to gori ko wo dalila wajibi gori ko layhana mona timo ha Mudawwana qala Malikun
imam maliki ɗo wiya laysa dhalika alayhi wonay dow gorko se layhana debbo mum gorko se layhana debbo mum ɗo wonay dow gorko ibnul qasim ɗon nder fukaraɓe maliki biyeteɗo ibnul qasim oɗo wiya kanko ibnul qasim wa sami'tu malikan yaqulu laysa al udhiya bi manzilati nafaqati ibnul qasim ni o jaabi ɗo nder fukaraɓe imam maliki ibnul qasim o wi o nani maliki ɗo jaaba yende feere ha julirde nulaɗo allah ha madinatul munawwara maliki ɗo fita o wiɓe yo layhaari lattay ba kiita nafaka ko woni kiita nafaka allah umri gorko ɗo o ñamnan debbo maako o ɓornan debbo maako o yarnan debbo maako be ha debbo man joɗata to ngam man layhaari ɗum dewal dewal ɗo nangay gorko se rewnana debbo mum ha dow masala man to debbo man woodi o layhoto o wala bo jam ni imam maliki jaabi famanam imam moodi bo nder moodi ɓe imam maliki o en nanata ɗo na goɗɗo waño imam maliki moodi ɓe 70 hiiti ɓe fotti ɓe wi ha madina to nda maliki wala fitowo goɗɗo feere moodi bo sunna amma jotta ko ha men ha garwaɗo liman na woodi rewɓe ayan ɓe gorko man layhanayyam o be yaake o heɓan goyam mbalani waɗi kaza kaza waji bay feere tikka hotamo esiraɓe bo jaɓa non man ɗum haala mere bo haala mere on nam yowa feere a tawa esirawo man ɗo dada debbo man kayyum man be baba debbo man ɓe ɗon jooɗi ɓe layhay amma to ɓinguel maɓɓe doggoy waddi irin peweɗe se ɓe yawa ɓe jaɓa ɗuɗɗum en daari nder garwa ɗo feere a tawa nder derɗiraɓe debbo nasta yamugo o layhanima kana wayne man layhanima na ɗo pat laranay masala tegal to gorko man yiɗima o layhanimo aɗo fama to layhanaymo bo allah yamatamo amma to o layhanimo o waɗi khayru bo nde a waɗi pat allah warjete khayru amma wi'atako ngam gorko woodi dalila sey ɓe wajibina dow gorko ɗo o layhana debbo to o layhanay ɗum debbo man tikka hota ha maɓɓe himɓe bo joɗa nder carrefourji ɗo lasbaka pat ɗum bolle fito majjuɓe o wi daga korsamba woodi mo sakkinino ƴamol maako imam o sakkini ƴamol daga wuro wiyetego bibemi o sakkini ƴamol daga bibemi o wi o soodi mbaala layhaari balɗe ɗo kayum kam mbaala go se ngarimi o soodi mbaala anniya maka o layhira jotta ngarimi eno o tammata waadugo be ɓiiga to o heɓay jawdiri gondi o heɓay ko sanjira amma ngarimi jotta ga to o wari o layhi dadawa ɗo ɓiiga ɗo kam ɗon nder ko larani layhana malli bonisno noon allah hokkimo sadakallahul azim allah warjoro modibbo be kayru gam nanki jawabu ngol ƴamol dow layha sey taɓoɗon asewere warande minon ka wala ko min poti min mbiya ay on arti on timmini kode radio international kam sey yettore tan sey yettore allah accu on allah wallu on allah hawtu hoore meɗen allah wallu ɗemgal fulfulde be pulako joni bo sey moƴƴitinon jonde gam nanki taskaram cellal ko gallu taskaram ka radio france international hocci teddenga waddanki on taskaram kanka hande ka laranay jamu hakkilanki laɓɓinki nyi'e musamman ma e bacci radio france to on taski bisimilla mon cellal ko ngalu Alhusseinu Ba. bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama inde on manama e jettoɗe ñaw ñolu ñiiƴe ina wiye e francire kadi dentaire chez les enfants
ko ngotu e ñabbulu ñiiƴe mani hunduko ɓurɗi tampinde sukaɓe ngun ñawu ene wawi addude musallaji kewɗi caɗele cellal goɗɗe e ɓandu suka o so tawi ngun ñawu safraka safara ñawu ñulu ñiiƴe sukaɓe e fawi ko e hisnude laɓɓinde hunduko cukalel ngel fondude e hisnude ñamdu mum ine wondi e ƴewtiyade ñiiƴe mum e saaha kala ko gam laɓɓinde ɗum tongode e men tataɓere ko fati e ñabbure hunduko e ñiiƴe e taskara men cellal ko ngaalu ma en jewtit hen holno ñawu ñulu ñiiƴe sukaɓe safrirte ma en gartu kadi laɓɓinen nafoore laaɓal e cellal hunduko e ñiiƴe guila e cukaku ko docteur Tolo Diallo o kertorɗo ñawdugol ñiiƴe gollotoɗo to CHU Bordeaux kadi artata hande e ndeɗo yewtere musidɓe tedduɓe on bismama no fewi sanne. To karallagal to ko Salif Diawo e ɓoggol ga eɗen gondi hen e jaljallo goto denɗe meɗen ko docteur Tolo Diallo. Docteur Tolo Diallo mi salminima. Mi salminike on jarama. E jawti ɗiɗi e jawtuɗe ɗe ko fati e ñabbule hunduko e ñiiƴe a yewtidi hen e booli ba en calminimo kanko to woni foof kala altine hande 17 e lewru jeego ɓiru hitande ujunaji 2024 en gartat e ñawu ñulu ñiiƴe sukaɓe mayni mbiyen kari dentaire to banggue sukaɓe ɓe holko addata ñawu ñulu ñiiƴe to banggue sukaɓe docteur? Ko addata o ñawu ñulu ñiiƴe sukaɓe ɓen ɗum seeda e mawɓe ɓe en andi en wowluno e émission feƴƴiɗo ko enden ko ɗi wiyeteɗi bactérie kolin ɗon addata mais ɗum ɗon noon ko honɗum iwata ko ka ñamdu on andi ko ñamdu haray sukkarno toon ɗin ɗon ñaameteji noon e wano koko ente soda ma ɓira ma sifa ɗin ɗon ma tawi hara pay kunkun o beɗɗaka hunduko gosotako ma hara mawɓe makko ɓen kadi anda ko honno pay kunkun dankorte ma si tawi ɓe neeɓi ɓe yahaali e ɓe ñawdoɓe o ñolñiije. Beele aɗa wawi e famminde en holno ngu ñawu layirta e hunduko suka o? Ngu ñawu ko wiyete ñolñiije fi pay koy ko honno ɗum ɗo layirta on andi ko ñolñiije on ko woni kon ka mawɓe ɓen ko ɗum kadi woni ka paykoykoy kono paykoykoy si heɓama haray ɗi wiyeteɗi ɗo bactérie paykoykoy haray mara ɗum ɗon ko mawɓe ɓen wata raaɓinde ɗum ɗon paykunkum haray noon ko piiji nayi yowiti o ñaw ñolñiije ɗo yo nangu paykoykoy ma nanga mawɓe ɓen haray ko honɗum won ɗum haray ko ñamdu ɗum sukkar on e si wi ɗon ɗi microbe ji ɗi wolɗen fi mum ɗin ɗon no yaha environ 700 espèces e nata noneji 950 e kañum ñiire nden e saayon ɗiɗo piiji nayi si tawtidiri ɗum ɗo no wona sabo ha o ñolñuƴe nanga paykoykoy ko honno ɗum ɗo waɗirta si tawi o sukkar ɗo e ɗi microbe ji ɗo hendike sukkar on muncita e sukkar on waɗa acide on acide ɗon yaha waalo ka ñiire e munca ñiire nden enen noon hiɗen waawi waɗude no dandude no kelɗiɗi hella ko ñamdu ndun e hella saayi jogoto ɗon ha ɗum ɗo waɗa. Docteur koye holɗin duuɓi cukalel ngel foti wattude laɓɓinde ñiiƴe makko mani mbiyen borosade? Joni bo paykun ko hende sa o fuɗɗoto gosade ma laɓɓinde honduko makko kon ko tuma ko ñande ñiire artinde nden yaltude ka honduko ɗum ɗon ko hella lebbi 6 yaltata e ɗum ɗon noon ko honno oti wartata ɗum oti ko ara noon ɗum o wawi ƴettude wano lincum o huɓɓina kun ɗon o ƴetta feccande ñiire ɗon ma o ƴetta gosordu yeru paykum ɓay gosordu mawɗo e gosordu paykum hina gotum ko honno oti kadi wartata ɗum ɗon mo wawi naɓorde paykum kun nde mo goso par ce que o andi paykum e ko winduɗa ka hoore makko ko ɗum o famata e pularɓe yinnayi bullal kaka baggal seeɓata e si tawi kadi hara paykum kun janɗi seeɗa hara nde ñiire ƴakkirde artine yalde no ɓeyna premier molaire ɗum ko fewndo duuɓi e ono hitande ma hitande lebbi 6 ɗum ɗo yaltata e wonde ɗon hara ñiiƴe muynirɗe ɗen no jilli e ñiiƴe sakkitorode adode ɗen ɗum ɗon si paykum kun heeɓi ilaka o heeɓi e lebbi 6 han e duuɓi 3 ɗum ɗon ko mawɓe gosata paykum kun so feƴƴi duuɓi 3 ha duuɓi 6 ɗum ɗon ɓe wallitomo si o feƴƴi duuɓi 9 e duuɓi 6 ha duuɓi 9 ɗum ɗon ɓe surveilla mo ɓe ndaarana mo haray noon kadi ko honɗum watta ɗon e dentifrice gosorɗum paykunkun e gosorɗum mawɓe ɓen hina gotum
docteur ha joni koye holɗin kadi duuɓi sukaɓe ɓe poti fuɗɗade yaade to docteur ngam ni rewindade ñiiƴe mabɓe walla ni mbiyen cellal ñiiƴe ɗe. wono inni ɗon kadi ɗo joni si paykum ko hende say dowa yawde yiida docteur joma ko hende say paykum ko duwa naɓede paykum ko medda makko ɓe naɓamo déjà ɓe hara mawɓe ɓen taw no andi fi ɗum ɗon haray noon ko ila paykum ko heeɓi lebbi 6 han ko hakkude ɗon ha e lebbi 10 minen ko ɗum ɗon mi recommandata si paykum ko noon naɓama ɗon haray min iyay si tawi o ñawñolñuƴe no fuɗɗi ma ɗum min yetotomo e piiji ko honɗum dandata ɗum ɗum ɗon kadi waɗa on andi ñawdo ɓen ñiiƴe haray yimɓe ɓen fayda no waysa hulay ɓe seeɗa ɗum ɗon haray paykum ko wowtay yahugol yiide o docteur yo ɗo hara hulata ko holɗen juumi so tawi en garti e banggue e jinnaɓe ko holɗe juumi jinnaɓe sukaɓe ɓe mbaɗata eko fati e cellal hunduko e ñiiƴe ɓiɓɓe mabɓe ɓe haray ko ɗon komi wiyata ko gosagol ngol acca ñaamugol tuma wo tuma ma ɗum yaha yiida on ɓe ñawdoɓe wano joni kadi ko honɗum duwaɗen wadde paykum ko nde woti to ñammina paykum ko yo accu jonnugol mo ɗi ñaameteɗi wonduɗi e lewñeeɗi wono sukkar en wano joni en inni kadi o émission feƴƴiɗo wano koko yente biberon de lait ɗum ɗon mawɓe ko pay ko wulli ɓe jonnayɓe ɓe yara ɗum ɗon hara tuma go hara wano o ko wiyete jus de fruit o e nder mum surtout ta ɗum ɗon jonne paykum kunde kum waalo ma ɗum si nenira ɓen kadi ni tawi paykum ko wulli ɓe jonnaymo en ndundum yo muynu ɗon ɓe ɗanoro ɗon ɗiɗo fof no duwa accude fiita payko ko heɓode no bonedi joni holko yamira ngam rentade ñawu ñulu ñiiƴe haray min ko mi yamirta yimɓe ɓen haray koko won ñolu ñiiƴe ɗo ko honɓe watta piiji gono toon haray mawɓen no waɗa ellaji ɗin ɗon ko honɗum accata wona joni si o tigui ƴetti paykum mo moƴƴinande mo ñamete o ƴetta honno kudduwal ngal ma innen kuyerum kum waɗa nder toon ƴetta metta jonna paykum kum wandi haray ɗon o raaɓini paykum kum ma ɗum gosorɗi ɗin hara ɗin ɗon fof no nokku ngotu ɗum ɗon dowaka waɗede nokku ngotu ma ɗum hara o neeɓa ha hara o yahaali ka ɓe ñawdoɓe ma ɗum hara e ñaameteji ɗi o ñamata ɗin o ñamira no woniri wo hara o ñamata e sa'aji ɗi duwa ɗi ñamede wono bimbi ñalorma e kikiɗe ɗiɗo fou ma hara kadi paykum kum si wulli ɓe ƴetta koko wiyete bonbon ɓe jonnamo sifa ɗin piiji lewñeji joni onon hertoɗɓe ñawu ñiiƴe ɓe holno cafrirton ñawu ñolu ñiiƴe sukaɓe ɓurgu bonde kadi holko woni safaru o so yeehi ha ñawu ngu woɗɗi walla to woni to ngu tolni si ɗum ɗon andi ñawu ngu woɗɗike ni hara tampini ɓay koy haysi tampinal ɓe on andi paykum wawa mawɗo ina mawɗo fanɗina waɗa paykum pay koy no metti ñawdude moƴƴa wono ñabbeli koko mi wolɗo fi o biberon ma o fi o ɓira si woti watti mum ɗum fayda ñiiƴe ɗen fof ɗe nogay ɗen andi payko ko ñiiƴe nogay won toon ɗen ɗon fata ɗe fof ɗe wawi bonde ɗum ɗon noon so a inni e ñawdiray ɗum ɗon wotere haray no satti be paykum kum wowtina kum taw ko honno ɗum ɗon ñawdirte si tawi ɗum ɗon noon wawaka haray no woodi ko inte comprimé médication men jonnayi ɓe payko koye lekkele go toon fiita payko koye no suusira wondugol e ñawdo o ma no wondi kadi goɗɗum gon toon ko inte mewopa ɗum ɗon no jonne ma technique kadi no woodi inteɗo hypnose hara ɗum ɗon ko jonnu yewtugol payko koye itta ɓe nokka men wonɗo naɓeɗa hakkille maɓɓe nokku go fiita ɓe huulu o ñawdo ma ɗum si ɗum ɗon iwi kadi haray ko naɓugol ɓe ka bloc opératoire ɗum ɗon haray ko waɗugol opération docteur Tolo Diallo a jarama Allah jarama ceftinen wonde ka kertoɗo ñawnugol ñiiƴe kadi gollata koto CHU gonɗo to Bordeaux bandiraɓe on jarnama e kettuki konngol mbaynigo wiyan hunduko yo uur beela aɗa weela ɓadade so tawi aɗa haala kono noon kadi jontaɗo to woni kala yo hunduko mum e ñiiƴe mum laab saabu mosango bettat yo Allah ko hokku en wonde jaam fuyi fu ɗo min gaddi ragare taskaramji amin ɗi jemmare nde dow darnde luttuɓe sobiraɓe kuuɗe ahamɓe kode radio international Abuja mi Ibrahim Romodake foɗuɗo laɓangal taskaramji ɗin jemmare nde mbi'aymi mbalen jam.